meɗen ɗum barka ɗum Hononde Fulbe garo jun to suudu radio Zinariya ko mbi'etendu Unity FM ɗum muryar Fulani Peace Initiative Network dangi teddorgal waddanke en ko ɗuma talata jaɓɓama meɗen e ɗum wakkati inde an Abakar Ibrahim Kunga ladaymen marhaban men e ɗum wakkati sannan bono no anduɗen kullum to en tattaunake ko to en memi hundeji fere onon ma min okka on dama natton onon ma okkon shawarwariji moɗon ko giɗon ko dow ko min boldi ko ko min bolba ko giɗon nde inchallahu to en jangi ɗum en tokkiri ɗum en ɓeydorto so e maɗana en fata alkhairi en fu min Allah balluma en hande en wondi hundeji ɗiɗi zuwa tati ɗi rariten haala fuɗɗam woni nder ko yahata ko dow ko pinɗen to en ko'e meɗen to nder jonta dow haalanma ciya jonde jam wonda ciya jonde jam den ɗon ende wadda ko ɗume sannan en wondi haalanma dei ka bolbeten kullum sukaɓe meɗen neɓe heɓirta jangirde yimɓe meɗen gonɓe nder ladduɗe neɓe keɓirta jangirde wonda har en keɓi habaru bo en gi en nani eɗen goɗɗo pullo kanko ma mo riddi sannan emo tokka ladduɗe emo riddina yimɓe meɗen kadi bo inchallahu en ɓeydai yurnago suudu men ndu wonduɗen ndu WhatsApp ndu ɗum watta to woyari wonda yimɓe sosai waɗi joinin suudu nun ɗon mo waɗayi joinin suudu nun ɗon sai waɗa kokari waɗa joinin mairu musamman gaɗaiɓe WhatsApp e ɗum hokka gudunmuwaji sosai ɗon ɗum inchallahu min ɓeydai hokkugo on namba ɗum ɓe walandu namba ɗum karshe programme kowa janga ɗum sai waɗa joinin amin ɗum to jomirawo balluma en to mi fuɗɗirai haala makka woni ko yata bono no mi andi anduɗen en fu min en nder goɗɗum jarrabawa mawɗum musamman ko kan ardiɗo joɗorgal state ngal ɗo mo wari wonda har hande emi hula haala fuɗɗam ka o bolbuno lokaci goɗɗum tv hirdaino e mako dow ko yata to yanki mangu o wi a'a hunde nden ɗon kawai ɗum shiryoyinde kawai ginyiki kanko tagaɗo ɗon ɗum so kawai ɗum shiryoyinde kawai ɗum yi'a ɓawo mako ko ɗum yi'a ɓawo yimɓe mako so hunde sido ra hunde no waylitiri warti so haala fuɗɗam mi yiɗi mi nodda yimɓe meɗen harga Allah en wartu en fama en nana bo en dara ko ɗum wita jimbo emi andi e ɗon nder kesdi ɗum wondi e ɗon wuro go'oto sukaɓe e dotti en e inniraɓe wuro gonɗon ɓe kewti sukaɓe kamɓe joyɗiɗo wuro gonɗon wala hisuɗo non ɗum wariɓe ɗum wuliɓe wala goɗɗum ko woni nder wuro ngo so ɗum balɗe maɓɓe re'i en toro jomirawo jaɓa shahada maɓɓe fewnana ɓe so amma eɗon foko handi gaɗen kararugo wato kab anduɗo ko gonɗo to jaha meɗen ɗum Plateau kowa e andi ko neɓuno ɗum sendotiri ko moye e andi to woni ko moye bo e andi no woniri ko moye bo e andi to yata e to yahata hande ɗum mbi ɗum fini e probléme musamman ɗum hunde nde anduɗen to harga Allah yimɓe meɗen eɓe ɗan gaɗa noppi maɓɓe shata ɗum mbi'a on alon ɗo mbi on kai a'a on alata ɗum kila on gondi e heɓerɓe ɓe duuɓi wala ko ɓe gaɗanta on ko bo ngi'a a'a ai probléme ɗum woni ɗum na ɗo ni ɗum woni ra ton to ɗum woni to haala gonga fiɗum ɗum ƴaɓɓirake non sannan emi yiɗi mi nodda ɓe joddi en kamɓe lugga e jiba fu ede wala ɓe nana ko wita amma woɓɓe maɓɓe e nana konuji ɗiɗi ɗum fidata haala gonga konu wonta ɗon hakkunde juldanku e keferaku na magana wai kawai hakkunde wai nduro e ndimo dimbo koy e ɗon tagaɓe mbarɓe fere ɗo lugga jiba en e ɗon tagaɓe mbaraɓe nanayi ɓe gondi joni bo no alal misali dillayɓe dow etal kila tagu iboyi maiduguri iboyi gombe iboyi ko abuja iboyi bauchi kaduna bol bana onon to ɗum mbi'i konu nguɗo hakkude ndemo e nduro on ɗon gonɗo to mota wari o ƴaɓoto o taɓɓama o warama ko hawtimo e nagge luka jibajo gonɗo nder garire ko to ladde wonde iya kugal mako kawai woni mo yaha gesa ko mo waɗa laɓu kanko ma mo ndemowo deidei e gonɓe ɗon ɗum kanko ma mo warama to neɗɗo waɗa misleading meɗen e ɗum mbi'a en a'a hakkude kawai ndemoɓe e nduroɓe so emi nodda
gomnatiwol mangal e ɗemgal mangal ɓe ummo ɓe taɓɓo fiɗum ɗo. Wato problems ji ɗi na to Pilatu tan ba, leydi gabago ɗi ƴaɓɓake no ɗum segata kawai wai a'a duroɓe kawai e demoɓe, wala goɗɗum ko hawti kamɗum. Konuji ɗi ɗi ƴaɓɓake alama kawai durowo e ndemowo, ɗum ƴaɓɓirake non ɗum. So ga Allah emi nodda gomnati ummo natta nder fiɗum ɗo janga mataki jamon nangaɗo waɗi laifi nangire e laifi ɗum bo ɗum waɗana ɗum hukunci daidai gorgodo duniyaru sheedu. Amma banye to hunde waɗi ana iya ɗum bi ɗum waɗi Allah wadai e fiɗum ɗo, ɗum waɗi tir e fiɗum ɗo, shikenan daga ɗon ɗum ƴaɓɓake wala goɗɗum ko nanata. Gim kan chairman Magban Modibo Nura Abdullahi, Allah waɗana ɓeydana mo barka, Allah yafano dañoɓe mako, mayɓe gonɓe e yonki Allah ɓeydana ɓe jamu. Mo hirdama to suudu ɗo ni radio TV, mo volwi haala botka bono no mo volwi no Trust TV Plateau hirdi e mako, mo bi ɓe waɗa accusing Operation Rainbow. Ɓe no Operation Rainbow ɗum security wonta ɗon, ɗum state government waɗi establishing tun zamanu jang. Na magana to hala ka gonga na ɗum bi wai ardugal ngal ɗon ngal kawai goɗɗungol lanyol wonta ɗon ba, bono no anduɗen VGN neighborhood ko ɓe nattai to nder. So no mo hirdira ko mo wi e ɓe waɗa accusing ɗum ɗon team ɗum ɗon kanjum ardoyi yimɓe garire, ɓen ɗon team ɗum ɗon bo e toggoje maɓɓe ɗe ordule maɓɓe ɗe security e motaje maɓɓe, kamɓe ardoyi e ɓe piɗa e ɓe ɗakko, sannan bo ɓe garire tokkayɓe kamɓe bo eɓe ngulana fulɓe gureji, eɓe mbara na'iji, eɓe mbara duniya mo ɓe keɓi ɗum. So hala gonga eɓe nodda security lalle waɗa bincike dow maka. Fu mi yi'i kanko coordinator jo Operation Rainbow, kanko ma mo hirdama bi'eteɗo Sigdan Mongek, mo hirdama mo bi a'a hala kan ɗon ka wala. Ko e ka ɗon ma mo wita ka wala ai. Amma ko ɗum noddata kam hukuma ummo waɗa ko handi, lalle ɗum waɗa bincike dow hala kani han. Sannan enen ma yimɓe meɗen ga Allah ɗum ɓeyda kiyayago. Mayɓe Allah fewnana ɓe, nawniɓe jomirawo hokkaɓe jamu. So hala an ka karshe dow fiɗum ni ham, wato kullum to jarrabawa irin mauɗum ɗum en findi e majum, joni haka en gondi yimɓe men wulanaɓe ɓen ɗon, min e maɗa moye e moye huuli, toye ɓe ngaɗi ko'e maɓɓe joni, toye woni to ɓe joɗi, ɗuma hali woni ɗum ɓe fidata joni. So en gondi wurareji mashol, yimɓe ɓen ɗon yeɓe ɗon ngaɗi camping hore maɓɓe, eɓe warti ƴan gudun hijira en eɓe buƙati balla. To kila aɗon hula gomnati yaha balla ɓe, a'a ton leyɗe yasi ngara balla ɓe, eɓe ko nyamata, ko ɓe ɓornoto. To an e min bolbayɗo koye woni ko ngaɗɗen. So hala gonga banye hunde nde mbaweten waɗugo sai ngaɗen ka yarugo nde yasi. Naira 5, 10, 20, 500, 1000 ɗum ɗuɗai ɗum famɗai. Hande ta itti a wi to ɗum yarana nawniɓe ko mbaranaɓe ko ngulanaɓe, a walliti. Emi nodda arduɓe meɗen e mauɗe e pamare eɓe ardaki ma ko ɗume, lalle ga Allah ɗum yaha ɗum balla yimɓeji meɗen, ɓe ngulanama, ɓe mbaranama, wala to ɓe dista koɓe maɓɓe. Raa dungu wonta ɗo ni, woɓɓe to ɓe mbalata ma ɓe wala, non ɓe mbalata to yasi ndiyam e fiyaɓe. Bon andi ballol ngol ma to ngol ummake yimɓe meɗen na dole ɓe ngaɗa ka heɓugo ballol ngol. To ga Allah emi nodda ɗum yaha ɗum ballita ɓe e ko ɓe nyamata, ɗum yaha ɗum ballita ɓe e ko ɓe ɓornoto, sannan ɗum yaha ɗum ballira ɓe e to ɓe joɗoto eɓe no ɓe joɗorto. Jomirawo walla en dow kamɗon. Sai hala ɗiɗaba en fini en toyi ko'e meɗen nder wonde hunde maunde kallunde, wanda bo min e maɗa to en ummake dariɗen darol uno to en keɓai masala. Wato kullum to en alu gongal kugal mbi'en sai kandiɗo wara waɗa kugal ngal ɗon ma kanko waroy kafin ngal waɗe. An min e maɗa mi waɗa en waɗata kugal ngal ɗon, bo jomirawo okki en ete ɗe mbawten waɗen kugal ngal ɗon, mbi en ngatta ngal. Sai ma wane wari, ko mi yiɗi wigo yimɓe meɗen nder ladduɗe ɗum heɓi woɓɓe ɓurɓe en kila dabare na, a'a hikima na, a'a ilmu na, a'a jaudi na, a'a jamu na, ɗume mi anda.
so eɓe torridina yimɓe meɗen nder ladde, eɓe ɗon dilla ladde daga ladde nde zuwa ladde ndeya. Bo to ɓe njahi e ɗemgal fulfulde, ɗemgal meɗen ngal pulaku, e ma ngal ɓe honinta yimɓe ɓen ɗon, har ɓe wartira ɓe diina kan ɗum. Nder maɓɓe e ɗon fulɓe dayaɓe, inna e baaba fuu ɗum pullo, e ɗon wonda ɗum na ɗum fulɓe, to amma kamɓe ma ɓe njahi ɓe shahi fulfulde nden ɗon. Hande ɓe bolwai fulfulde, kala irin fulfulde mbawata bolwugo ɓe bolwainde. To hande ɓe ton ngaɗa kuugal ngal ɗon. To min e moɗon enen en ɗon keɗi bo sai ma kila committee ɗum durende meye, ko bo a'a ma Sheikh irin Sheikh Malam Dahiru Bauchi en, Sheikh Modibo Malam Sani Yahaya en, e woɓɓe modibɓe mauɓe en ɗon keɗi kamɓe ma ɓe njari jangirde nder ladduɗe ɗen ɗon. Min e maɗa wala ko mbawten wadgo. To ga Allah kamɓe ardiɓe modiɓɓe emi noddaɓe ɓe andara ko yata, ɓe janga bo mataki handi ɗum janga. Enen ma tokkaiɓe ɗon enen ma ko mbawten wadgo. To ga Allah en jahu maɓɓanen ɓe ɓawo, ɗum janga mataki handi ɗum janga, ɗum hokka yimɓe meɗen ilmu. Kullum ko min noddata yimɓe meɗen gonɓe nder ladde ɓe njarane ilmu, ma nder gure maɓɓe bo nonon ɗum no ɓe siyasa njarata campaign ɗum ɗum mbita door to door. Ɗum yahai ɗum silmino suudu ko ɗum natta wuro ɗum waɗa campaign. To ilmu handi irin no gaɗeten joni wonta ɗo. To en mbi en daroto kawai iya to masallaci ko to duniya hauri ba, ɓe giɗɗen ɓe fama na dole ɓe wara masallaci. To wazu ɗum noddi ngo state ko ngo local government ko ngo ward, yimɓe ɓen ɗon ɓe giɗɗen ɓe fama ɓe warata ɗon ɗum. So en tokkuɓe ma ton to na'i maɓɓe woni, ma ton to gure maɓɓe woni, ma ton to ɓe njata ɓe waɗa harkojiji maɓɓe, en yaranɓe jangirde maɓɓe ma ton. Jehen bo ngaɗanen ɓe jangirde nden e ɗemgal maɓɓe, bawen irin bawen nyamugo irin ko ɓe nyamata, bawen goɗɗi hundeji nder al'aduji maɓɓe. Jom on tuwai pullo fu to woni kanum ma e ɗon irin ko andi e irin ko wawi. Fulɓe woɓɓe to on jahaniɓe har jango to ɓeeti, on tuwai woɓɓe ɓe ɓornangal ngal tengal ɗo ɓe ngiya ngal na ɗum hunde jamu wonta ɗo. So dole irin ɓen ɗon to ɓe tarti ma e ɓe dilla, to dole ɗum tuwa kotanto. Mi wita kan ɗum tardo ɗum yaha ba, to amma ɗum kotanto irin no ɓe mba'i ɗum yaha. Ji neɗɗo kullum hande ngaranɗamo e irin no o ba'i, a nyama irin ko o nyamata, a bolwa irin no o boldirta, to inchallahu on ɗon mo yoftorto e ma mo warai haaje maɗa. So ga Allah en waɗu kokari jehen gaɗen ko handi. Sannan e meɗi kafin mi fuɗɗa jangugo noddorji moɗon, mi ɓeidai yettugo ardiɓe yam ko mbiya mauɓe to suudu men WhatsApp, bano kan Modibbo Zubairi Yusuf, Modibbo Aliyu Yusuf, Modibbo bono kan barista Julde mo mi warduno, sannan Nuru IBB, sannan Muhammad Jos South, tegaɓe ɓe wala ko min mbita on, ede Allah ɓeidana on barka. Sannan mi ɓeida yettugo goɗɗo nyako an, yaya an gefe goo ton anguware Yakanaji, o bi'eteɗo Baba Yakub ko Liman, ton waje Hol Azi. Wala nyalde program ɗum ɗo ƴaɓɓutomo, e ɗon nyalde mo bilani mi jami ma wuro mako mo hokkimi shawarwariji jami. Inchallahu Baba a nanami joni, mi ɓeidai wartoygo ɗon, mi ɓeida jangugo jangirde mi jangunotoma, Allah valluma en. Ngam non mi hokkai dama nattai onon ma hokkon gudunmuwa mon daidai gwargwado ranar dow mo fuɗɗa. Assalamu alaikum. To wa alaikum salam, mo min bollata. To Modibbo Ahmad jaɓɓama e nattore. Naam. Non. Non. Naam. Subhanallah, to ɗum ɗoni haala mako dillira noddowo mo yeeso. Assalamu alaikum. Naam, assalamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ummake jam ne ton kude. Jam Allah rene mo mi bollata. Inda na lasa daga fili su kuwa. To Modibbo Alasan jaɓɓama e nattore. Yawwa, wuro jam ne kude. To Allah yettama, boni gudunmuwa maɗa. Jam. Naam. Yawwa, min getta ba iri nonno hokkirɗon nonno nafiranto yimɓe ɗuma ilmu sosai. Naam.
kuma an ko mi wadda Fulbe yani Fulbe ummo amme mate karo kure mate manno na hade la taka wadango himbe on ko hana ni salatu ma irin tun wodi goɗɗo jogiiɗo hammade ni ka to goɗɗo kaɗo uniɗo yiɗo hokka haala kanka wooɗa ba non handi yimɓe ɓeyda ankarani non mi yetti ɗum moɗon jam to Allah sudda asiri ma yewtete to wodi bo Allah inde baraje ra tayɗo mo yeso kadi nam assalamu aleykum to momin bollata to modi bo Umar koni gudunmawa maɗa nam nam wose radio o ngal haadima nam amin amin min jetti aha to Allah inde baraje ra tayɗo mo yeso kadi nam assalamu aleykum aleykum assalam to jam alhamdulillah to ayya jaɓɓama e nattola ley nam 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 amin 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 awdi to Allah inde baraje ɓe waɗa fata dañoɓe e nana dow haalanma wala ko maganta en ɗum ɗo sai haalanma jangirde to lallay sukaɓe meɗen ummotoɓe ɓe ture jangirde ko ire nden ɓe jaha ɓe shahade inde jomirawo nam assalamu aleykum wa aleykum salam momin gollata amin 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 nam non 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 amin min jetti to Allah inde baraje ranar dow mo yeso kadi assalamu aleykum aleykum salam nam assalamu aleykum wa aleykum assalam momi bollata amade na jam ala rene akwai buga aha mi yetti abubuwa ya kubu na ragambe to modi bo yakubu jaɓɓama e nattoon alhamdulillah gaskiya in da sana da fatan wani sai amin amin ya san na yi da sosai nam nan da ku gida wala ta ku ku ko wai ku wala ta ku da ne da ai na kun karanta na ku non gaskiya da za ku yi amin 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 min jetti to hanar dow mo yeso kadi assalamu aleykum assalamu aleykum to haala mako nattidi e harguwa ko famata kadi ranar dow mo yeso assalamu aleykum assalamu alaikum wa rahmatullah wa aleykum assalam jaɓɓama morekeni to ne ka waɗi ne kuuɗe jam ne shari'a shine wareki jam ala muslim wani sakano mi alheri to suudu unity gaba daya mi hinna on amin amin mi ama to whatsapp group
wallahi mi heɓayi mo wari mi heɓayi mo waɗi ba lokaci wala ayya to aɗa liɗita e zamanu go an inchallah min nafta zamanu min ɗon ɗan fiida aiki gese to so an a remata kay mi wara gara mi holluma to emin nana gudunmuwa maɗa mi nani har nayi ma en gulla ɗon ɗon ko woni gudunmuwa maɗa joni yimɓe jami de Allah sako alheri enen fulɓe ko fuɗɗeten nde ittindiren hasara non neɗɗo hukkotayi neɗɗo e nder saka may wato boyanima taymakanam non min har ga Allah wala fotuɗo biya yiɗa taymako wa non ko ɓe jawdi maɗa e ɗon tontora ɓe taymakaneɗa hande ɗo ko a woni jawdi ndi kankat dole ma raɓɓiti taymakeneɗa non neɗɗon bo baraɓe Allah yafoɓe amin amin enen gurɓe bo Allah ɓeydamma en haɗin kay ko biyani on taɗa amin moɗa jam jettinanaya lelal an to yaya am mawɗo dottijo gonɗo angoire yakanaji ok to o nana inchallah e ɗon goɗɗo ma fullo dow ɗo biyeteɗo Yahaya Alhaji Yahaya emo honuma sosai Allah sarki e to mi goɗɗo yetti famni saali to roma gani ayya moɗa jam to mi yetti sosai ma yewtete to Allah abinda balaji ba noddomo fu assalamu aleykum waaleykum salam nam momi woddata malli jam jam kala mo larene Allah ñewno to Allah yettama nakugal to jam ala gaskiya onon ɗon gaɗa kokari kiriɗum ɗum gatto gaskiya onon gattino koye yimɓe sosai nam Allah ɓeddu banaji amma gaskiya e shawari ɗiɗo fuɗa e dow gulɓe non wallahi ɓurɓe wallahi minoma e karkaraɓe woodi gancoɗo irin ɓen ɗon non ɓe ɗon natta karkaraɗe anona ɓe jewta ɓe gancide motaji eɓe natta woɗɗo yaddini maɓɓe wallahi bo hunde nde non waɗe wallahi hunde nde wayla natte ɓe jewta amma bo gaskiya na sosai ɓe ɗon ɓe ɓuri wantude e ladde nden sosai non sosai ma wallahi Allah walluma en wallu amin amin ɓeddu banaji amin to alhamdulillah mi yiɗi kafin mi ɓeyda jangugo noddorje ɗi karshe ko mi yiɗi mi ɓeyda wigo en woni bono nihi on gi ko yahanta en joni ko haadi magana wareji meɗen e riddingo yimɓe meɗen e shiya andugo ko handi so to on jejjita e nyande mi wardi e barisa ɗo nihi e ɗon shawari okki en mi yiɗi mi ɓeyda wartiranoygo en kan ɗon hala fuɗɗam ga Allah en kawtu ko'e to en kawti ko'e bo en waɗu ka yaadugo e zamanu bono ne hande to hunde finanima ɗaɓɓitit anduɓe dow fiɗum ɗo kila wane mo anduɗa ta noddimo a hula mo nyamete mo boftino nyamugo ko mo heɗi nyamugo ma to ɗaɓɓitit goɗɗo musamman kamɓe lawya en hande to hunde finani en ga Allah mi nodda en waɗu ka ɗaɓɓitirgo lawya en to fiɗum ɗo kam lawyajo kanko to mo wari mo andi hundeji ɗuɗɗi ɗi a anda kanko mo hollete rano ɗum tokkita har ɗum heɓanma ɗum cetonoyma enci maɗa to amma enen fi to finani en kawai en milata kan ɗon to ga Allah en gaɗu ka ɗaɓɓitirgo lawya en ɗiɗaɓa en gaɗu ka ɗaɓɓitirgo eten no gatten reaching media ko jaridaji na suudi radio bono irin ɗi e mawɗi ɗin ɓe anduɗe mawɓe to bolbayɓe to dow wonda boliɗe ɗen ɗen jokkoto ko toye to en waɗu ka ɗaɓɓitirgo irin ɓen ɗon en jaada e maɓɓe to inchallah inde jomirawo woni min ɗon nde ballitay en